Yettude Allah e juulde e Nelaaɗo men Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Banndiraaɓe Fulɓe e kala to ngonɗon, eno ngonirɗon, yo kisal e neema Allah yo won e men. Debbo heen e gorko heen, walla gorko heen e debbo heen, mawɗo heen e suka heen, goɗɗuɗo heen e ɓadiiɗo heen, mi salminii ɗum. Salminaandu giggol e junngo e enɗam, mi yetti ɗum e darnde muɗum, e neɗɗaagal mum, e hakkilantaagal mum. Sikki alaa, oɗo ko gooto e musiɗɗo mon, mo wonaa musiba mon, gooto e yiɓɓe mon e nder leñol meɗen biyeteengol Fulɓe, walla Fulfulde, walla Pulaagu, haalooɓe ɗemngal biyeteengal wonde Fulfulde walla Pulaar, biyeteeɗo Jibi Mamadou Ba. Musidɓe tedduɓe, mi salminii on, mi teddinirii on e ndee ɗoo yeewtere. Sabu ene gasa ɗo Joomiraaɗo mande won waccorde wonande canɗo linɗo, walla tookiniiɗo, walla mawnikiniiɗo, walla cikkuɗo oɗo aduna wonde haaɗi ko ɗo woni ɗo. Banndiraaɓe tedduɓe, haalooɓe ko nafata e Pulaar mbii, won ko neɗɗo ina sikka, tawa wonde woodaani. Nde wonnoo sikke ko huunde ɓurnde waawde bonnude ko wiyetee ko ñawndagal innama aade. Nde wonnoo wonki suusataa hooloto. Banndam, sa teskiima ko aduna tan boni mbaadi, ko aduna boni battane. Sa wii aduna noon, mbiyata ko neɗɗo gonɗo heen o, tawde woni ka neɗɗo kaaldowo yimɓe, mbiyata ko aade boni battane. Nde wonnoo koye aduna he ngarɗaa, koye makko nduttotoɗaa, wadde omo boni battane no feewi, no feewi. Ndar banndam, teskoɗaa ɗe kaawniiɗe beñcondirooje e kala saha. Aan aade e njuuteendi nguurndam maaɗa, so tawii wonde a teskiima, ko woɗɗunoo kala nana ɓallo ma o oɗo sa'a, tawde nguurndam maaɗa juuti. Sa teskiima ko ɓallinoo kala nana woɗɗu ma, ko newinoo ma kala nana hannde sattir ma, ko sattirnoo ma kala hannde nana newono ma. Sa ɓooyi awƴude maayel miijooji, ma taw heen ko heewi, ma faamoy ɗum noon, aan mo ñaw betti hannde walla mo ñaw fooli hannde, haatti e nder suudu. Hannde alaa ko njiyata so wonaa ko kolleɗaa, alaa ko nanata so wonaa ko nanneɗaa, alaa ko keɓata so wonaa ko totteɗaa. Wadde a anndan ko ñaw boni. Wadde a anndan aduna o ko nii woni no sifori. Onon banndam en, holi mooɗon paamɗo oɗo aduna e beñ weñci muɗum, o ara o walla mi, o watta mi wonde e laawol poocingol, ngol selataa selmbataa, te waylotaako mbaadi ma dakame maggol. Mbeɗa ɗaɓɓi on neɗɗo, mi heɓɓito mi wiima giɗo, giɗo aan paamɗo aduna e najooji muɗum, mboɗo ñaagi ma tinno waɗanam winndannde, mi jannga aduna e